Fuuta hanki meeɗino welde hanki e Fuuta nden ko jiɗɗa fof e Fuuta aɗa yiita yimɓe ne gandodiri kala mo jiiɗa aɗa yiita hanki ko wiji e ɓuɗi wellinno Fuuta kesiri tawta kiindi soñadi na salta butaali koɓetteɗi e mumateɗi ne pilta dene ŋaali buudi e jaheede gasata uji ne piina biigi ne piita kocce e nebe meeje ɓurɗe dollinaɗe rewɓe ne ciwta batmaji e ngafaɗi ɓe ndewɗa fo ne pilta o mi sittinami gaynako hanke e carte mum buuɗowo ne fiiri tagga ne fali baylole hunuko mum matoru mba jewtirgal jawdi mum nde gaynako majjate e mboluji nder ne foɓɓito baali mum gaynako lamɗo ladde lohintoɗo mo artetake ngam hulde wedere mum o mi sittinami hakkude joom ngesa e gaynako hanki joom ngesa abbadow gaynako mi abbaki joom ngesa mi warata noon so arenaki mi joɗoto e heñere maɗa so a jamdinaki gaynako mi wonduɗa ko a hirtaki so ammimi baalam ɗi andat mi welsidaki aɓoɓe ɓe beldata renduɓe ladde ɓe peccata nan aya hoy ko daade hiwoɓe huuɗotoɓe e colli haɓoɓe nan daade ɓiɓɓe rewɓe jurminiɗi e sahaji lottuɗi e karbaji haɓortoɓe e piyanɓe karbaji sagataɓe kaccaraji yoɓotoɓe e nder kolaɓe sorotoɓe sorboɓe ndaw dente e kajitari ndaw mango ndaw gawƴe ndaw lampuje e pale jaljal ndaw muñal ndaw pinal e hiwoɓe ndaw ŋoŋa ndaw buywali towoɓe e ñalde leccaleji e hurgoji fortotoɓe e ñande ko hiñotoɓe e hiñanteɓe sorotoɓe ko welnotoɓe e welnateɓe ornotoɓe meeɗino weltade liɗɗi e looji ene lewino hebde a tamtata nden gubbi dolingaji jawli ne ngawa ko gasata meeɗino jollude hakke e cukagu suuɗo soyirya nanga burli e pijirluji sukaɓe meeɗino jirwude hanke e Fuuta bawɗi so pii sukaɓe kole cacceɗe notitowo bawɗi tunga ɗaɓɓa cerkita helle poɓɓa moni kala woɓɓito biruji sindiɓe ndaalaji wintoɓe mariñaji palone palto coynuɗe ŋayelaji cokkoji sénébaji cowtiji yeeso e caggal ne bittito meeɗino jirwude hanke e Fuuta dognirgal pucci e gueloɗi hanki ne jirwuno ma dandulaɗe e fiifire hanki ne welno meeɗino welde hanke e Fuuta so boombi peŋoyi hirde to diniral helle billi bulali noddi dental sagataɓe parnima carima e ngal diniral moni kala ne yima giɗo mum e manta joni e ndaw jurgal o ala mawɗe e cukalel garɗa Fuuta go so diniral fusi giɗo fof fuufa giɗo mum e telal wona jamma jumni koode ñaari iddi ko baynal ma anan giɗo duusam hiiri fellima bawla meeɗino jirwude hanke e Fuuta so a hawri e suro e nder Fuutankoɓe jeyata ko foododiroɓe durodiroɓe wappodiroɓe elle ngol holodiroɓe coynoɗa pir bappi elle jinnodiroɓe tawa ala ko woni so wona yiɗodirɗum moƴƴere foododiroɓe yimɓe gonde e cukkum cakkum jagguɗum ɗalɗum ha wayno yotta koɗo jiyata wifoɓe wifateɓe jiya ɓoosoɓe e ɓoosateɓe elle yoɓoɓe e nder hoɓɓe ko gaflaji monoji kolli e hoɗoɓe ɗo jiyata giɗo duusa giɗo mum heddone miijo he sahaji hoore mum ne waajo ɓe ceerta heddo moni kala ɗande mum no biggo meeɗino jirwude henke Fuuta jammaji leyleji pekani dillere keroje hayso koye citta leyleji kawri Fuutankagal ne welno hayso koye wawoji wurtuni meeɗino welde hanke Fuuta hande ko weɓno fof satti e Fuuta ladde oli aynaɓe ngam yooro gaynaka eli awoɓe remoɓe ngam ŋakkede ndiyam e hiɗɗi mecci mum en celi ndiwri e ndaari eggi e Fuuta ha teeli ndaw ko yurmini